بأمته وارحم بأمته واستر لها عذرا. Be sila be musibe tedubi be funnange ihirnange rewe worgo wattube hakkille mum yebobe ayaw meden abrirde hono Soogi TV kala to mbawdon wonde eno mbawdon wonirde meden biyamon assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh musibe tedubi meden jogi welam mawdu artude e jamma hande o tawi ko e der yewtere modon yewtere amin yewtere min wiyetende yewtere andudinema yewtere andudinema ko yewtere saatotonde ko yewtere wallitore ko yewtere newnore neddo e hibbitade gedi mudum to bangi dewal mudum Allah tengti non to bangi njulu e ko yewiti e mudum hono no puddurinden yewtere ni gile e fuddode mudum haado en tuwa taw yaltu njulu nde wonno njulu ko damal jajgal njulu kadine nde wonno ko kanyum woni hore golle ko kanyum woni ko adi e juldo ko kanyum woni ko warata juldo julu ko dum wadi gila puddiden jewde ha joni en jaltani damal njulu e yewtere men bennude cerno mamma yewtinin men e gede de ganduda ko kanyum men goni gede bonnoji njulu hankadi non heddi keden pewa to bange jiji nde wonno andude farilla anda sunna anda mandub anda ko bonnata njulu dedo gede fof ala wawi andude de an neddo dendangal kala ko wiite ko nyaawore e bangi njulu ala wawi jangude dum nganda paama ko ni sere wiri kono dum e waade non furtani a juumata e der njulu nde wonno neddo ko neddo tan o timmani neddo ko jejjitowo neddo ko miijotodo e der jejjidi e der ko miijotoda ko an fof e andude an fuf e hibindade nyaawoji njulu hadata ada yejjita ada telba dum ko almami gardido en njulno dum ko an odo e horema goto gondo e der njulu ada julu ada julo onum be fuf jijji en hebmon e budu mojjudu non kono gandirno da gede gadide ni ya andir non so tawi a fuddi mo njulu hankati ha adani darnde sewde darde didi wala darde ha darde nay to mbawda hen fof tolnaade sa dañi ko jijjidda e nder hen nafan ma ko tawat anda ko jijjidda ko holno mbawata andude o no kebbi sortoda dum sabu e nder njulu tuggu habiraadu harminudu ha yitti assalamu alaikum kala firgitere kala yijjidde ne mbawda hebdo ne wonno seri kanyum ne ene andi hono ni ene andiri ni ko dum wadi ene faami kala hen gidil wonno lilniri so tawi dum do hebima ko ni kebbi tortoda dum so tawi dum do hebima ko dum ni kebbi tortoda dum dum ko winda ene joodi dendangal kala juul en foti andudum o faamu dum so Allah jabi ma ciero mamma aran men e ngal don damal ko ngal jaangal non so Allah wadi newni ngal gasi hande bismillah so tawi ngal gasani hande ma en ittit nyalawmo goddo njokken ko heddi ko gadden dum bandabe ko adi dum non ciero mamma won musiddo namdi to bangi jokkade nde wonno ko hunde ne ganduda hewbe dañ hen cedele kadi ne debi sattude sa ari a tawi almami en juula holno podda jokkorade e do kadi ene mujji labbine bel himbe be paama dum tawa sa jukkima ko hebete e juulde e dental ko ada wawa hebde dum juuluma en wawa sellude ceramum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en garti do kadi e jamma hande o e artude e yewtere men andu dine maada ko adi fo eden calmina bandiraabe kala tobe ngoni eto be ngoniri eden calmina be debbo hen gorko suko hen mawdo kambe fof eden calmina be go fo eden calmina dum inde mum e yettode mum eden juro dum kadi e jamma hande o e cheikh mamoudou namdangal namdangal ko hunde wande fayida ko hunde wande fayida sabu hewbe en jokko e julde ganda holno jokkorte kadi jokkade ne ko hunde sattunde jokkade de wana hunde wemde ko hunde sattunde adi yene daara e jama o tawa almami ene en sujji o wasa jokkade
o darro non ha almami bamto o fuddo jokkaadi te dum don wona nyaaware dum wona non fori wonde be hen ngara tawa almami ha joni ene jotti joomu yatto a habbiran tan jortoda sikka maaro wonde ha joni to almami jotti do don fara jokkete joomu yatto tan tawa habbiray tan jo tan jodo dacca ha be darto fuddo habbirde wona ngari jokkima dum dum fu wona hono fori wonde dum wadi ko biiden ko bangi jokkare juldu ko hunde sattunde yimɓe mbattu na hakkille eɗen kaala hen fodde gandal men so Allah haaji sharia janginiri bangi jokkade mbiɗa ko sa ari e dental kala tawɗa julde nde ene yara kala tawɗa julde nde ene yara kala tawɗa ha joni juguloɓe ene jara e julde he sa yettima ko yafib anniya a totta farilla julde nde sa fiɓi anniya ha pari kabbira habbirandu harminirdu ndu ɗo jokkoɗa so tawi tawɗaɓe koye darde tawɗa ko eɓe dari almami o en dari ene janga sa yettima fiɓ anniya gadda anniya julde nde fiɓa anniya wonde a totta farilla julde nde kabbira habbirandu harminirdu ndu wona kadi a jokkima ɗum koto tawɗa eɓe dari ɗo so tawi a tawi eɓe nangue koppi ɗon ko adi fo sa yettima daro piɓa anniya gadda anniya julde nde piɓa anniya a totta farilla julde nde sa addi anniya o ha pari kabbira habbirandu harminirdu ndu sa gasni kabbira nanguya kadi e koppi saabu habbirandu harminirdu ndu ko farilla habbirandu ndu kabbirta aɗa nanguya koppi ndu ndun ko sunna kabbira habbirandu harminirdu ndu ha gasa kadi kabbira kadi jaha jagguya e koppi wona kam a addi habbirandu farilla ndu ndu woni harminirdu ndu kadi a addi habbirandu sunna ndu wona kadi a jokkima ɗum ko tawɗa eɓe nangue koppi ɗo ene sellon mani kadi saabu anje fatorede nden darde wiidema aɗa habbira ihram kabbira kadi habbira kadi nangude koppi a andi ɗum fo ene leeli en ittita sa wi a waɗa noon e wawi taw taw ɓe ɓamtima ene sello sa yettima tan piɓa anniya ko gadda anni wonde a totta farilla julde nde kabbira habbirana harminirdu ndu tan nangoya koppi taw addan habbirana sunna ndu tan mbiya allahu akbar tan paya koppi taw allahu akbar no piɓɗa anniya taw allahu akbar no piɓɗa anniya on saaha ko habbirandu harminirdu ndu woni ɗon ɗum kadi julde nde selli ɗum ko tawɗa eɓe nangue koppi ɗo so tawi kadi an tawɗa ko eɓe cujji tawɗaɓe koye sujjude eɓe cujji ɗon kadi sa yettima daro gadda anniya julde nde piɓa anniya totta farilla julde nde kabbira habbirandu harminirdu ndu ha para kabbira jaha cujjuya hankadi a jokkima so tawi tawɗa ko eɓe jooɗi eɓe gone jonde foti ko jonde hakkude sujjuddeje ɗe foti ko jonde tayya nde tawɗa ko eɓe jooɗi ɗum sa yettima kadi daro gadda anniya julde nde ha para kabbira habbirandu harminirdu ndu sa addino ha pari jaaha jooɗoyɗa ɗo noon saɗa jooɗoyo a yaadinta hen habbirandu ala ɗon a joorat tan to tawɗa eɓe nangue koppi ɗo saɗa nangue koppi a yaadina ɗen habbirandu so tawi to tawɗa eɓe cujji ɗo sa habbiri ihramo ha pari aɗa sujjoya ɗon kadi a yaadinaɗa hen habbirandu to tawɗaɓe e jonde ɗo noon ɗon sa habbiri habbirandu harminirdu ndu ɗon a jooɗoyde tan ko alda e habbirde a jooɗoyde tan e hankadi a jokkima to banggue jokkugol yimɓe mbattu haqqille ko honni jokkorte banggue jokkade kala ɗo tawɗa julde nde ene yara foti tawɗa ko eɓe daari foti tawɗa ko eɓe nangue koppi foti tawɗa ko eɓe cujji foti tawɗa ko eɓe jotti kala ɗo tawɗa kam eɓe jara julde he waɗɗima ko sa yettima ya anniyo ha joni a totta farilla julde nde kabbira habbirandu harminirdu ndu jokkoɗa to banggue jokkade ko ni sharia jangguineri gollema jooɗi peewi ceerno Mamma sikka ala bandiraɓe paami tigui rigui hono no jaaburɗa to banggue kanko jokkotoɗo so tawi o ari wona no o yiɗiri ni wona kanko no hakkille makko addiri ni ala wonno sariya wi'irimo so tawi omo jokko yo jokkoro kono ngol jokkugol tan kadi woni jokkugol ngol ganduɗa so tawi o jokkirima noon wona o jokkima e almami o o heeɓi ko heɓete e nder dental ngal nden noon mbiɗa andi ko way hen no dendam Oumar Dia Thillobel faami tigui rigui ndeke no o jokkortono ni wona hono noon
no kaalirɗa ni ko ni woni jokkugol. Ɗum noon ceerno Mamma Mata ko ɗon ndeweten naatana banndiraaɓe to baŋnge damal jijji. So tawii neɗɗo yejjitii huunde e ndeer njuulu muɗum, holno o heɓɓitorto? Eeyi ceerno Mamoudou, alahaali damal jijji noon ko huunde mawnde, kadi damal ngal wonaa damal, wonaa damal hajen pamɗungal. Jooni noon won sifa no ƴettirɗen yeewtere nde, si en mbiyi eɗen jillondira ɗaɓlo e baaɗo fof, yimɓe ɓee ene mbaawi jiiɓaade heen. On saha en peccu tan njaltinɗen tan sunnaaji ɗi, njaltinɗen tan haajuni baaɗo ɓolo, ko sujjantee baaɗo ko ɓolo, mbaɗɗen baŋnge. Hannde noon ko ɗum jewteten ko sujjantee baaɗo. So en ngasnii kadi maa en ngaroy e jewte men garooje, kadi ko sujjantee ɓabla, tawa ndeen kadi kaaltinan ko ɓabla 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 tan ɓabla ɓolo. Hannde kaaltinan ko sujjantee baaɗo. Hannde ko ɗum tan cuɓtiɗen hannde yewtere hee. Ko sujjantee baaɗo tan ɗum kaaltinɗo hannde. Ko sujjantee baaɗo e ko ngannduɗaa ɗum ɗo so joomum yejjiri kadi waɗɗaaki ɗum sujjude, sujjude defaaki ɗum. Ɗeen geɗe hannde woni yeewtere meeɗen. Ko adii fof mbiiɗen so tawii neɗɗo yejjirii ɓural e ndeer juulde, so tawii neɗɗo yejjirii ɓural e ndeer juulde, ɓural noon koko wayno janngude unuutu, ɗum ko ɓural. Ɗum so joomum yejjirii sujjantaaki, sujjantaaki ɓabla, sujjantaaki baaɗo, kadi juulde nde selli. Ene jeyaa kadi e ɓure ko wayno wiide rabbanaa wala kala hamdu, wiide rabbanaa wala kala hamdu, ɗum ko ɓural. Ɗum kadi so joomum yejjirii wiide noon, ɗum ɗon sujjantaaki, sujjantaaki ɓabla, sujjantaaki baaɗo, kadi bonnataa juulde. Yo yimɓe nganndu baŋnge ɓural, so joomum yejjirii ɓural e ndeer juulde, yo anndu ɗum sujjantaaki, kadi bonnataa juulde. Caggal so ɗum ɓennii, so joomum ɗaccii sunna gooto e ndeer juulde, ɓay kadi sunna oo wonaa sunna, wonaa sunna teeŋtuɗo. Nde tawnoo juulde nde en jogii sunnaaji teeŋtuɗi, en jogii sunnaaji ɗi teeŋtaani. Jooni so tawii joomum ɗaccii sunna gooto, sunna oo kadi, sunna oo kadi wonaa teeŋtuɗo, yo joomum anndu oon sunna sujjantaaki. Ene jeyaa e sunnaaji ɗi teeŋtaani ɗi, en mbiino kabbiraaɗi gonɗi e ndeer juulde ɗi, ko wonaa habbiraande harminirdu ndu, kabbiraaɗi gonɗi e ndeer juulde ɗi, en mbiino kanji fof ko ɗi sunna. Kala ene habbiraani ko sunna. Habbiraande wootur noon ko sunna, kono wona, kono wonaa sunna teeŋtuɗo. E wayno jooni so tawii a jaggaa koppi mbiyaa ko Allahu bar, sara sujjaa mbiyaa ko Allahu bar, sara jooto mbiyaa ko Allahu bar, ɗiiɗoo kabbiraaɗi kala heen habbiraandu ko sunna. Kadi habbiraani heen wootur fof ko sunna, kono ko sunna koyfuɗo. So a yejjirii heen habbiraandu wootur, a ɗaccii sunna, kono ko sunna koyɗo, oon sunna sujjantaaki, kadi bonnataa juulde. Walla ko wayno wiide sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu, ngolɗoo konngol ko sunna, kono ko sunna koyfuɗo. So a ɗaccii heen haa jooni laawol gootol, a yejjirii wiide e ndeer juulde sami Allahu liman hamidahu laawol gootol, oon saa ɗum ko sunna, kono ko sunna koyfuɗo, oon sunna sujjantaaki. Sunna koyfuɗo oo so a ɗaccii gooto sujjantaaki, ko maa ɗaccaa heen ɗiɗi feewi tati fay dow nde teeŋta, han kadi waɗɗomaa sujjude ɓabla salam. Kono so a ɗaccii gooto habbiraandu wootore e ndeer juulde, tawanaa ihram o, walla ɗaccii wiide sami Allahu liman hamidahu laawol gootol, ɗiiɗoo ko sunnaayi, kono ko sunnaayi koyfuɗi, ɗum sujjantaaki. O wii so tawii noon joomum ɗaccii nokku cuuɗeteeɗo, nokku cuuɗeteeɗo, nokku mo njanngin mo fonnoo suuɗeede, o yejjiri o feññini njanngin oo. Ko wayno ko eɗen nganndi tisbar denndaangal darɗe nayi ɗee fof njanngin oo koko suuɗere. E misal tan darnde makko premiére nde, o yejjiri ko tisbar o juulatnoo, o feññini njanngin oo, o feññini faade, o feññini sumoore nde, o siftoraani haw jaggee koppi. O wiyi haw nange koppi, o fuɗɗii siftorde konko dew tisbar o juulatnoo, njanngin oo koko fonnoo suuɗeede nde ko o yejjiri o feññini. Ɗo hankadi ɓayɗo ɓaydan kadi o nange koppi han kadi ɗo koo weñi ko faatiima han kadi wenceede, alaa ɗo han kadi o kuunnet juulde nde tan. So yii haa o silminii o sujjoɗon baada salam, so yii haa o silminii o sujjoɗon laabi ɗiɗi goɗɗi, o tayiro o salmina, on han kadi o sujji baada salam. Mbiiɗen nokku mo njanngin mum fonnoo suuɗeede, so yejjirii o feññinii, o siftoraani haa jaggee koppi han kadi ko weñi ko faatiima wenceede, han kadi ɗoon o kuunnet juulde nde haa o silmina. So o silminii o sujjoɗon baada o. Ko noon kay omo juulatnoo e ndeer juulde o yejjiri o haali,
taw wana haala jeyaka e nder juldi, o yejji ko juuɗe wonno tan o haali. Ɗo kadi ɓayde haala ka o yejjit, wona haala jeyaka e nder juldi, kadi o yejjit o haali, o teyani, o yejjit o haali. Ɗum kadi juldi nde bonani ɗo, so yeehi haw silmini o sujjaɗon badan, o sujjaɗon badan, tawno tawno haala ka ñawde ko ɓeydi e nder julde he, o sujja bada. Omo juulano e nder julde he, o yejjiti o haali. Kono o yejji tan o wi demba argay, e gandi kam ɗum jeyaka e nder julde, e o yejji tan on sa o haali. Ɗo henna joni ɓay ko jejjiɗo haala ka ko jejjiɗo ɗo joni o kowonna julde haw silmina, so silmini o sujjiɗon bada salam, julde nde selli. Ko noon kay omo juulano tisubar walla omo juulano takusan, o juuli darɗi ɗiɗi o tayyi, o yejjiri, o yejjiri tan o wi assalamu aleykum, o sikkano o timmini o yejji tan o wi assalamu aleykum. To silmin ɗo tan o siftori nde konngo juulde timmani ko darɗi ɗo yara. Ay ɗum ɗo to jooɗiɗo yo wi allahu akbar, to jooɗiɗo o wi allahu akbar, o fiɓa anniya omo waɗana ihram darɗe ɗiɗi keddiɗɗe, o ummo noon o daro, o adda darɗe ɗiɗi keddiɗɗe darɗe fof fati e ɓolo, o tawi o salmina. So salmini haw gayni o sujja ɗon baada salamu, saabu ɗo joni e wayno ko ɓeyduɗo salminani ɗo, salmini noon adana ɗu ɗum ko ɓeydanko, ɗum sujjinimo baado. Mbiɗen omo juula tisubar, o juuli darɗe ɗiɗi o tayyi, o fonno ko ummaɗo adda darɗe ɗiɗi keddiɗɗe, tan to tawi o gayni ɗo tan o yejji tan o wi assalamu aleykum, o salmini. To silmin ɗo tan o siftori wonde juulde timmani, ay to jooɗiɗo ko ɗon o wiyata allahu akbar, o fiɓa anniya omo harminana darɗe ɗiɗi keddiɗɗe, on saa noon o ummo o daro o adda darɗe ɗiɗi e o heddornoɗe taw darde fof faati e ɓolo, o tawi o salmina. So silmini ha paari o sujjuɗo noon baada salam, wona kadi julde nde selli. Ko noon kay so tawi ha joni o yejjiri o ɓeydi e nder julde makko he darde wootere, to wonno subaka o yejjiri o ɓeydi darde wootere, walla o wonno tisbar o yejjiri o ɓeydi darde, walla o yejjiri o ɓeydi darde ɗiɗi to wonno tisbar, walla o yejjiri o ɓeydi darde ɗiɗi to wonno futuru, walla o yejjiri o ɓeydi darde ɗiɗi to wonno takusan, walla o yejjiri o ɓeydi darde ɗiɗi to wonno geeƴi. Ɗum ɗo kadi ɓay ko jejjiɗo ɗo kadi woodi nan ko so silmini o sujji ɗon baada. So farilla subaka ɗo so yejjiri o ɓeydi darde wootere ɗum bonnata juulde nde, so silmini o sujji baada. To wonno tisbar walla takusan walla futuru walla geeƴi, so yejjiri o ɓeydi darde juulde bonta, so yejjiri o ɓeydi darde ɗiɗi juulde bonta, ha joni o sujja tan ko baada. So silmini hen yo sujju baat julde selli. Ko noon kay so tawi ha joni konko omo juulanno e nder julde o juuli julde nde ha timmi, to julde nde timmi ɗo o sikkiri, taw so a silminde o sikkiri. Nde ɓernde wi omo heddora darde, nde ɓernde wi o timmini, oɗonki yennede. Ɗo kadi sharia weɗi waɗi ko yo waɗ o timminani, o ummo o adda darde nde o sikkiri nde, so addinde ha paari o tawi o silmina, so silmini o sujjiɗon baada. Saabu sujjinimo baada ko ene wawi taw o timminino won darde o addi sakke nde ko ɓeydande, walla konko omo juula e nder julde he o jiiɓima. E misal omo juula tisbar, omo wone darde o jiibi e darde nde wonde, nde ɓernde ene wiya darde nde wonde ko tataɓere, nde ɓernde ene wiya darde wonde ko nayɓere. Hankadi nde ɓernde wiya ko tataɓere, nde ɓernde ene wiya ko nayɓere, oɗonki andude noon darde wonde mbele ko tataɓere walla ko nayɓere. Ɗo kadi sari wina ko bana alal agalli, yo maho e ko ɓuuri famdude ko, yo artu e tataɓere nde, owaɗa koye tataɓere o woni o adda nayɓere, yo waɗa koye tataɓere o woni o adda nayɓere. So addi nayɓere nde o tawi o silmina, so silmini ɗon kadi o sujja baada. Saabu sujjinimo baada ko darde ndew sikkirno nde, taw ko nde wonno nayɓere, won darde nde o addi sakke nde ko joyɓere, o ɓeydi darde, ɗum sujjinimo baada.
ɗum fof en hefto neɗɗo e nder juuldi, omo juuratno o jiiɓe e nder juulde he. Nde ɓernde ene wiya darde nde woni nde ko tayɓere, nde ɓernde wiya ala ko nayɓere. O ronki andude noon darde nde woni nde hol mbele ko tareɓere walla ko nayɓere. Ha joni yo watton ko tareɓere o woni, chéri wi ko yo watton ko tareɓere o woni, o adda nayɓere nde. So addi nayɓere nde o silmini on sahan o sujja baada. Walla ceerno Mamoudou, neɗɗo ene juula safa e witiri dartede guddirteɗe geeƴe ɗe, joni to juultade ɗo darde wonde o jiiɓi, nde ɓernde ene wiya darde wonde ko ɗiɗi ɓiire safa, nde ɓernde wi darde wonde ko witiri, nde ɓernde ene wiya darde wonde ko ɗiɗi ɓiire safa nde wonɗo, nde ɓernde wi ala darde wonde ko witiri wonɗo. O ronki andu darde wonde mbele ko ɗiɗi ɓiire safa walla ala ko darde witiri nde wonɗon. Ha joni ko chéri wiɗi, chéri wi ko yo wat darde wonde ko ɗiɗi ɓiire safa. Ono wani hande timma o tawi yo asalmina, so asalmini haw gayni o sujjo ɗon baada ha para, o fuɗɗo ummaɗo o adda witiri o. O sujjo ɗon baada ha para, o fuɗɗo ummaɗo o adda darde witiri nde. Eyi, o juumi darde wonde mbele ko ɗiɗi ɓiire safa walla ko darde witiri. Joni yo wattan ko darde wonde ko ɗiɗi ɓiire safa, o no wani hade timma o tawi o silmina. So silmini ha pari o sujjo ɗon baada haw gayna, o fuɗɗo ummaɗo o adda darde witiri nde. Ɗo kadi juulde nde selli. Ko noon kay ceerno Mamoudou, so tawi joomum e nder juulde he o sikkitima mbele o ɗacci jaggude koppi, walla o sikkiti mbele omo ɗacci sujuddeere, o ronki yennede sari wiya tan ko yo addu ko o sikkiri ko. So tawi ko jaggude koppi o sikkirno, yo addu, yo addu. Tawi ha jom o sikkiti komo ɗacci noon sujuddeere, yo addundi. So addi haw gayni, so silmini o sujja baada. Saabu sujjinimo baada ko jaggole koppi ngol addi ngol ene wawi taw o jaggine koppi wonon ngol addi sakkel ngol koko ɓeyda. Walla sujud mo sikkirno ene wawi taw o sujjinon won sujud mo addi sakkel o ko ɓeyda ɗum, ɗum woni ko sujjinimo baada o. Mbiɗen omo juula e nder juulde o sikkiri mbele o ɗacci nanngude koppi, walla o ɗaccani, walla mbele o ɗacci sujud goto, walla o ɗaccani. Ɓayde noon o ronki yennede ko sikkiri ko yo addu. So addi haw gayni, so yeehi ha o silmini o sujjuɗon baada salam, ɗum kadi juulde nde selli. Ko noon kay ceerno Mamoudou, ene jeeya ko sujjante baada ha joni, so tawi joomum ene juula e nder juulde he o juuli juulde nde ha darɗe timmi, o sikkiri mbele o salmini walla o salminani, o sikkiri mbele o wi assalamu aleykum walla ala o wiyani, nde ɓernde ene wi o salmini, nde ɓernde wi kadi o salminani. Ayiɗo joni no joodiri omo huccita funnange ni, ɓayde ciftol ngol juutani, ciftolgol ngol juutani, kadi o ummaki e jonde to wonno ɗo. Kadi no joodiri omo huccita funnange ni o waklitaki ko noon tan o joɗiri. Ha joni yo wiyatan assalamu aleykum, so wi assalamu aleykum ɗo haydara defay kam, ɗo sujjira baara, o sujjira haydara. So tawi noon konko o heeɓino waklitade, o heeɓino waklitade, o hucciri bangue bangue nano walla bangue ñamo, walla ni o umminoma e nokku mo wonno o egguino o jottuji bangue goɗɗo, jotti bangue goɗɗo. Hayso yaltan jama o eggima to wonno ɗo, o jotti bangue goɗɗo. Caggal mum noon o fuɗɗi sikkitade mbiyete o wi assalamu aleykum, walla o wiyan assalamu aleykum. Ɗo joni to joɗino e jonde ɗo taw o waklitima o hucciri bangue ñamo, walla o hucciri bangue nano. To hucciri bangue ñamo walla bangue nano ɗo, ko ɗon o fuɗɗi sikkitade mbiyete o wi assalamu aleykum, walla o wiyan assalamu aleykum. Ɗo joni yo waklitu o arta o hucciri funnangue. So hucciri funnangue on saaha o jooɗo ha feewa, on saaha o wiya assalamu aleykum. So silmini haw gayni o sujja baada. Saabu sujjinimo baada ko wakliti o hucciri bangue ñamo ko, walla ko wakliti o hucciri bangue nano ko, ɗum ñawaɓe makko wonde ko ɓeydude e juulde he, ɗum addinimo sujjude baada o. Walla ɗo ummino o eggi e jonde wonnode, o faari jonde wonde,
jooti bangi goddo dum kadi so siftiri ton o so siftiri ton dum kadi yo jooda ha fewatan o wi assalamu alaikum so gen o sujja baara sab sujjino baara ko ummaare boto wonno do o eggano o jooti o bangi goddo dum kadi ko beydan woni don o sujja baata dum kadi ko honni woni nyaawrum o mo juulanno e der juulde he o sikkiri mbele o wi assalamu alaikum wala wi assalamu alaikum biiden so tawi o ummaake e jonde nde wonnonde ko ummaake ɗon kadi o waklataake bangi ñaama o waklataake bangi nano no jooɗon o hocci funnaki noon tan o joodori kadi ceftorkongol juutani ɗum kam yo wi tan assalamu aleykum ɗo noon kadi juulde nde selli kadi haydara o sujjata so tawi noon konko o heɓino waklataade bangi ñaama walla bangi nano walla o eggi e nokku mo wonno o jooɗima bangi goɗɗo o fuɗɗi siftorde ɗo o jootata fe o huccire funnaki o silmina so gayni o sujja baaɗa saabu ko waklitito bangi o ñaama ko walla bangi nano ko ɗum ko ɓeydan woni ɗon o sujja baaɗa walla ɗo egguno e jonde wonde o jooti bangi goɗɗo ko ɗum kono ɓeydan woni ɗon o sujja baaɗa mataw ha joni ko dokkenɗen e hojomaji gasiɗo henna haha assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin kollema jooɗi peewi ceerno mamma sikkala bandiraɓe beltima no feewi e ko keɓɗa ɗo fuɗɗade jubbande men to bange jeji alhamdulillahi rabbil alamin sikkala a tinnima seydi Ly bandiraɓe beltima no feewi nde wonno ko saggere mawde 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 ittuɗa ɗo gila to bange juulu so tawi neɗɗo ari e jama walla e dental so tawi ene jokko holno o foti jokkorade ko saggere artani hen bandiraɓe e kadi ne ko puɗɗiɗa ardande ɗo ko bandiraɓe e systéme kadi manam sifa no garduɗa ni saabu a jiiɓani ɗum ettanɗa hen tan koto bangue gueɗe caabotoɗe sujud baada wonko puɗɗanɗa hen bandiraɓe gasani e yewtere aroyore ma e garoy hen nde ɗum joofoy foof kadine garanen kadi ne yesso wongol ngo to wonno sujud kabla e ɗum noon min belti no feewi e ngal ɗo enete karallagal ɗum noon en mbiyat bandiraɓe ko ɗo kaɗɗen hannde e nder oɗo enete jamma ha yontere faande min dokkuma mbawdira e bandiraɓe e eɗen mbasiyo bandiraɓe tan ko mbasirɗema ha joñin fof ko yoɓe tinno e yewtere he yoɓe tinno e yewtere ɗum tan woni konngol meɗen yoɓe tinno e yewtere he eyyi ɓe ganduda hajon ɗum ɗo hajon ko kamɓe tan mbaɗna ɗum wona e himmeji mabɓe no fewi ɓe toppito kadi famde hen diine mabɓe nde tawno neɗɗo ala ko ɓuuri diine muɗum neɗɗo ala ko ɓuuri diine makko lasiji ma noon juulo ngu hunde ko ganduɗa so tawi moƴƴi tan aduna neɗɗo fof moƴƴi so tawi kadi booni kadi aduna makko foof ha joni booni ndeke ɗum ɗon wona hunde fonnode yeɓede ɗum ko hunde fonde daranede kala ko ene darane e aduna ɗum foti ɗum ɗo foti wonde hoore ɗum foti wonde hoore eyyi mi mbattone haqqille no moƴƴi mara ko ɗo kaldude e bandiraɓe hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa akhiru dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin musibɓe tedduɓe allah jarama on jarama e jamma hande o ko ɗo min kaddi e moɗon e yewtere meɗen hono yewtere andudine ma kono yewtere andudine ma haɗani ɗo so allah jaaɓi ma en garto hen e dumunnaji paaɗi ko waɗi ɗum eɗen mbiya mowoni foof yo wattu hakkille mum tigui rigui e famde diine mum e siftini on kadi oɗo enete numéro walla ɗiɗo en numéro uji téléphone ɗi ganduɗa kañum goni peñoji e nder ayaw meɗen habrirde ngo kala joguiɗo ko famani e nder ko haala ko kala jiɗɗo saggitade e kala jiɗɗo andude goɗɗum kadine to bangue diine muɗum yo o noddu hen walla o jokkodira e ceer mamma on saaha mawo addani hen jaaboyeji taw ko laaɓdi to bangue karallagal caméra o heɗen men toon ko musidɗo men Mamoudou Sow ɗo musidɗo men Abou Seck ɗo enete présentation ko musidɗo moon Mamoudou Sow ɗum noon min dokki moon aadi ha yontere faande ila liqa اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لها هجورا